وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: الركن السادس الإيمان بالقدر. أهل السنة والجماعة يعتقدون اعتقادا جازما أن كل خير وشر يكون بقضاء الله وقدره، وأن الله فعال لما يريد، فكل شيء بإرادته ولا يخرج عن مشيئته وتدبيره، وعلم كل ما كان وما يكون من الأشياء قبل أن تكون في الأزل، وقدر المقادير للكائنات حسب ما سبق به علمه واقتضته حكمته، وعلم أحوال عباده، وعلم أرزاقهم وآجالهم وأعمالهم وغير ذلك من شؤونهم، فكل محدث صادر عن علمه وقدرته وإرادته. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo dina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawra kan dina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗon ɗo, yo Allah o yurmin en, yurmina mo. O janti ɗo tugalal jeegaɓal ngal e tugaale liimaanu ɗen. Tugaale liimaanu ɗen ko ɗe jeego. O jantanike en jowiije ɗen, o feññini. O addi ɗo tugalal jeegaɓal ngal, woni gomɗingol koddoruyee. Ngal ɗo tugalal no jeyaa e tugaale ɓurɗe mettude faamude ɗen ka Lislaam, ɓurɗe mettude kadi huutorde. Koddoruyee. Gomɗingol wonde piiji ɗin fow Allah hoddiri. Ko ɗum waɗi ɗo, yimɓe askintinniiɓe ka Lislaam ɓen hiɓe waɗi pecce tati. Feccere goo, telen ko yowondiri e golle ko yimɓe ɓen watta kon. Woɓɓe ƴetti wonde fow ko e koddoruyee Allah, neɗɗo on maraa ton hay huunde ko o waawi waɗde. Maanaa neɗɗo on ko wonaa ɗo e huureede, ko wonaa ɗo e huutoreede, ko o aala hun koddoruyee Allah on. Himo wayi wa leeɓol accitaangol hakkunde leydi e kammu. Ko henndu ndun anndi kangol yaarata, kangol ngol anndaa kangol yaarata. Maa ɗum wi'en, himo wayi wa fure wallinaaɗo yeeso lootooɓe ɓen. Fure on innataa fuɗɗoree ka hoore, maa fuɗɗoree ka koyɗe, maa fuɗɗoree ka senngo ñaamo. Ko lootooɓe ɓen no yiɗi woo, ko non waɗirta. Ɓe wi'i kamɓe, neɗɗo on golle makko ɗen, ko nii wayi e koddoruyee Allah on. Ɓee ɗo wi'a, ɓe wi'ee aljabriya. Ani, wo neɗɗo on ko doolaaɗo. Neɗɗo on maraa hay huunde choix. E ko ɗum waɗi e konngol maɓɓe kamɓe, hiɓe inni Allah fotaa e lettugol goɗɗo fii o waɗi bakkaatu. O yahi o waɗi zina, maa o wujjoyi, maa o jeenoyi, ko Allah hoddiri, Allah muuyi. Ɗo yimɓe buy non tentini wano fonctionnaire ɓe e yimɓe men majjuɓe, faalaaɓe dogude responsabilité golle muɗum, ko ɗo ɓe dogirta. Ko Allah muuyi, Allah hoddirino, alaa ko mi waawi. Si tawi ko Allah dooli on tigi waɗini mo, ko fii honɗum Allah lettirta on tigi? Wa yalzam min qawlihim, haray e ngol konngol maɓɓe ɗon, kadi no foti hara Allah yoɓaali hay gooto. Allah foddaa kadi hara yoɓugol hay gooto. Ko waɗi ko Allah woni e huurude mo kadi moƴƴereeji ko woni e waɗde kon. So juuloyi na kanko juuli ko Allah juulini mo. So hoori na kanko hoori ko Allah hoorini mo. Allah dooli mo hoori, hoorini mo. Si tawi ko Allah dooli mo hoorini mo, fii honno o yoɓanta mo? Maanaa ko Allah waɗini mo. Ɗon, ngol konngol ɗon konngol bonngol. Nden finde ɗon nde sella few. Woɓɓe goo ƴettoyi ngoya sengo. Ɓe wi golle neɗɗo ɗen, Allah wawata wadde ton hay fus. Ko neɗɗo on woni e décidante hoore mum, waɗana hoore muɗum. Allah mara feere kalgol neɗɗo on, wota o waɗu ko faala ko. Ɓeeɗo ɓe yeddi koddoriye on fes, telen ka golle yimɓe ɓen. Ɓe inni annasu yakhluquna af'alahum. Ɓe wi yimɓe ɓen, al ibadu yakhluquna af'alahum, jiya ɓen kamɓe taganta hoore maɓɓe golle maɓɓe ɗen. Kamɓe faalete desida waɗa. Allah ukkaki toon few. Hakken fiyo mettu, ɓe wi a yimɓe koddoriye. Ɓay ɓe riwi koddoriye on, fiyo mettuɓe, ɓe inni ko yimɓe koddoriye. Yani mana ko yimɓe riwɓe koddoriye e ngon sengo ɗon. Wa yalzam min qawlihim annahu yakunu fil kawni ma la yuriduhu Allahu. E ngol konngol maɓɓe ɗon no yalta ton wonde e nder tagore nden no waɗa ko Allah faalaka, tawa ala ko mari feere. Ko waɗi si o faalama goɗɗum, jiyaɗo on faalama goɗɗum, en wi koko jiyaɗo on faala kon o watta. Mana aray ko jiyaɗo on faala kon o watta, ɓi Allah yiɗi yiɗa, Allah muuyi muuya. Wa yalzamu ɗon kadi, wonde neɗɗo on Allah fotamo yoɓude, ɓayi ko kanko woni e gollande hoore makko. Wona ko Allah muuyi kon, wonde wona ko Allah muuyi kon o woni e wadde. So o waɗi ko Allah muuya, ko Allah faalaka, aray Allah ta yoɓu mo. Goɗɗo kadi konngol bonngol, wongol e tagore Allah nden, no woodi ko watta tawa Allah faalaka, tawa Allah muuya, tawa Allah yiɗa fes, o yarlaki kadi. Ɗum kadi ko tana moolanaɗo. Ɗiɗo feddeji ɗi ɓeyɗa wiya Jabriya, ɓeyɗa wiya Qadariya. Ɓen ɗon fof ɓe mortike e ngol, e o masala ɗo. Fedde goo woni hakkunde ɗon. Ɓe wi Allah muuyay. Kono e nder golle neɗɗo ɗen, Allah no jonni mo ton espace ka o wawata etanade hoore makko kata katanno. Kono ko e nder koddori Allah on o wawi kata katannade o suɓo. E neeɓi wowlugol ɗum waɗe mise. Ko waɗi ko masala mettuɗo andude moƴƴi noon. Ɓe wiɓe ɗa neɗɗo on ko o doolaɗo, e wiɓe neɗɗo on ko kanko taganta hoore makko, golle makko ɗen ko yimɓe jomiraɓe gande goy. Ko masala mettuɗo faamude moƴƴi. Ko waɗi daliji ɗin, sa a ndaari goɗɗi goo, a tawa hii ko ɓeyɗa wi kon no yaadi e majji. Sa a ndaaroy ɗi to kadi tawa ko ɓeyɗa wi kon no yaadi e majji. Jon noon ko hawtugol hakkunde ɗin ɗon, ko ɗum ɗon woni ko metti fii. Yimɓe goonga ɓen noon ko ɗon ɓe hawti. No wayi, se waɗi misal, ngal tiyotawal, paradowal. Ko japonais jo moƴƴini ngal. Kanko moƴƴinɗo ngal on, ingénieur moƴƴinɗo ngal on, no woodi ko faala, no woodi ko eɓɓi, no woodi ko hoddiri e maggal. Imo eɓɓi wonde ko kilo 200 ngal dogata par heure. Himo eɓɓi ko essence ngal consomata. Mo eɓɓi ko pineje tati ngal dogirta. E pineje nayi afa ngal dogirta. Himo eɓɓi, mo waɗi toon eɓɓi, o waɗiri ngal non. Chauffeur jo on, o jangi ko honno oto doginirte. O waawi. O jonnama ngal otowal ɗo, ƴettu ngal ɗo, naɓa ngal labe. Sa hewtino ngal labe, men yoɓete ɗo million 5. Chauffeur jo on no woodi ko faalete. No woodi ko hutorta otowal ngal, ko o muuyi. Simo faala, fii windama toon ko ngal doga 200 à l'heure. Simo faala, ko 10 kilomètres à l'heure o doginirta ngal. Ɗum noon koye faale makko. Simo faala, so yahi ha Kuriya o daroto ɗon, o fowto. Simo faala, o waɗay plein essence. Simo faala, o waɗa 50 litres. Faale makko on no nder ton. Kono o wawata feƴƴitade faale ingénieur jo japonais jo moƴƴinɗo on, o wiya joni o dogina ngal 300 à l'heure. O wawata wiide joni o accay ɗon waggol essence, joni ko gasoil o watta. O wiya ko essence muuyuno, kanko o muuyi gasoil o waɗa, yahata. Wawata wiide joni ko pine tati ngal dogirta, o itta e pinere goo. Kono kankadi mo jogi ko wawi. So o waɗali kon ko wawi ɗon, yalli o yoɓete, o yoɓatake. Woni woni hakkunde, e misal tun no ɓattora hakkunde koddoriye Allah on e koddoriye neɗɗo on. Neɗɗo on, Allah moƴƴinimo, tagimo, waɗanimo haqqille, waɗanimo faamu, andinimo piiji ɗin, ɗum ɗo no moƴƴi, ɗum ɗo no boni. Miɗo yiɗi ɗum ɗo, mi yiɗa ɗum ɗo. Sa waɗi ɗum ɗo, a heɓay moƴƴere, sa waɗi ɗum ɗo, ko lette habbi ma. Accидimo e hoore makko noon joni, yo suɓo. Wa hadaynahu najdain. Ko ɗum haray, ko ngal dambugal ɗo wonde nge janngude ɗo. O wi kanko walli fii ɗo on, nde fedde nde wonde nge janngude fii mum Ahlu Sunnati wal Jamaa, ya tagi ɗum hiɓe fiɓi itigadan finde jasiman pellettire, anna kulla khairin wonde kala moƴƴere, wa sharrin e bone, yakunu no wona bi qada'i llahi ko e ñaawore Allah, wa qadarihi e koddori Allah. Allah no hoddira ko moƴƴana en, ko feeñani en ko, no moƴƴi goy, kono ko moƴƴana en. Enen ko feeñi ko, baasal, nawnaare, mayreede, waaweede, sokeede, piyeede, letteede, wujjeede. Ɗin no fof enen moƴƴana en. Ko feeñani en kon, ko Allah hoddiri. Joni ƴette misal ka assemblée. Si ɓe woti ɗon joni wonde awa, kala détournuɗo fond état on, ko yo soke maison centrale duuɓi 5. Jawdi ko mari kon sisire taw joge. Ha tire ɗon, si tawi hindi yona ko o détourni kon tire ɗon. Mo barmini goɗɗo, ko yo soke e duuɓi 5. Mo wujji, ko yo yoɓu ko wujji kon, o soke lebbi 12. Ɗi luwaaji ɗo, si ndaarirama telen sengo bonnoɓe ɓen, innen ɗi moƴƴa. Kono sen ndaari sengo bonneteɓe ɓen, wiyen ɗi honɗum? Wiyen yiɗi moƴƴi ka? Eyo. Awa ko non fii no faamiren, koddori Allah on ko non wayi. Ano wawi goɗɗo inna joni, a, joni noon si Allah liɓi basal e goɗɗo, tawle na sabu himo boni. Ko neɗɗo moƴƴo, o juulay, o hooray, o janngay, o rentoto e piiji ɗin fof, kono Allah liɓi basal e makko, ma nawnare, o woni nawnuɗo, ma o woni wawaɗo, o woni sokaɗo, e hoore tooñe. Ɗo kadi here Allah yoɓu mo bone ko waɗi kon, o moƴƴere no nder ton. Ɗum waɗay sabu Allah yaafo bakkatuji makko goɗɗi o woni no waɗide sengo goo. Waɗa sabu darajaji makko ɗin toowa. Ɗum no fof haray sengo goo ko moƴƴere. Hay so tawi sengo goo feeñani en kon woni ko bone, ko jarrabu ye, kono sengo goo ko moƴƴere. Ko ɗum waɗi Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o maaki, fiyaake julɗo on no ngalɗini, no hawni, fi makko on fof ko moƴƴere. Si tawi ko nemaji o heɓi e moƴƴereji, o yetta Allah, Allah ɓeydana mo baraji, ɗum wona no moƴƴere. Si tawi ko jarrabuyeji e tanaji e albala'uji, ko ɗum o heɓi, o muñño, ɗum wona no moƴƴere, Allah windana mo baraji, yafana mo bakkatuji makko ɗin fof e mum ko moƴƴere. Idan haray ko non woni bone on wo, moƴƴere nden wo fof ko immorde Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Allah, wonde Allah fa'alun ko o gollowo, lima yuridu, ko o faala gollude kon. Kala ko o yiɗi wadde o waɗay. Fa kullu shay'in, kala hunde, bi iradati, ko e muyane makko. Wala yakhruju, yaltata, an mashi'ati, e koddori e makko, wa tadbirihi, e eɓɓore makko nden fof hay hunde. Jon non o mashi'a e irada, yani muyande makko nden, no wodi al mashi'a al kawniya e al mashi'a al shar'iyya. Koddori Allah muyande makko nden ka tagugol, ka waɗugol, ka woodingol, nden ɗon tultata few. Koddori e makko ma muyande makko nden ka sharia no tulta. Himo muuyi yo en juulu, ay mo yiɗi yo en juulu, yo en hooru, yo en janngu, yen hajju. Kono woodi salotooɓe few. Ɗum ɗo, ko ɗum waɗi ɗum ɗo mo accidi en, enen e faale meɗen, o waɗaali doole. Kono no woodi koddori e makko, ɗum ɗon ko be waɗa. O hoddiri ye maayo, ko be maayo. O hoddiri yo aduna o lannu, be aduna o lanna. Wa alima, o andi kanko Allah, kullama kana, kala ko woni, wa ma yakunu, e ko wonoyta, min al ashiya'i, morde e piiji, qabla an takuna, ko adi nde ɗi wonugol, fil azali, gila law o andu ɗum. Piiji ɗi wonaali ɗin taw. Ko honno ɗi wonirta? Ɗi wonay? Hii. Ko honno ɗi wonirta? Himo andi ɗum law, gila law. Wa gaddara al magadira, o eɓɓi eɓɓoreji ɗin. Lil kainati, wonande windere nden, fo tagore nden. Hasaba ma sabaga bihi ilmuhu, fodde ko gandal makko ngal atti kon, himo andi o eɓɓanno piiji ɗin law. Waqtadat hikmatuhu, ñeeñal makko ngal e gandal makko ngal landi yo ɗum waɗe. No wayi e misal wano ingénieur jo on, o moƴƴinan plan, o moƴƴinay taw plan suudu ndun. Bana o aray taw suudu ala, ko terrain. E no wawi o ndaara taw terrain on ko honno o place ori. Si suudu waɗay ɗo, ko honno ndu wonirta? Est ce que watte ɓurday ne waɗa escalier ji ɗo, ɗa to way, ɗa jolay? O étudiya taw leydi ndin ha o gayna. O ndaara, masalan, ko a étage jelu wawata aggade e hoore ndi leydi ɗo hara ulfitaki. Non o moƴƴina plan on. O eɓɓa fof e gandal makko no andi, non o jangino mo ande, andi ko honno plan suudu waɗirte. Towendi mayru on, baafe ɗen honto wonirta, fenêtre ji ɗi honto wonirta, ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko chambre jelu, ɗum ɗon fof. E gandal makko ngal non o desina ɗum ha o gayna. So o desini ha o gayna non on tumati, kam moƴƴinoygol, moƴƴinire no eɓɓirno non. Ko ɗum wiyete al qada'u wal qadar. Al qada'u wal qadar. Qadar on woni wallingol plan on. Desingol ngol. Al qada'u on ko exitugol no joni non ingénieur jo on ma chef maçon on e groupe on argol non waɗa ɗen golle ɗon. Bi mana piiji ɗin eɓɓete taho, non si ɗi ari ɗi waɗe. Ko ɗum woni al qada'u wal qadar. Allah o andi no piiji ɗin fop, o eɓɓino eɓɓoreji ɗin fof. Wa alima, o andi kanko Allah ahwala ibadihi, fiyakuji jiyaɓe makko ɓen. Wa alima, o andi arzaqahum, arsikaji maɓɓe ɗin. Wa ajalahum, e laje maɓɓe honde ɓe mayata. Wa amalahum, e golleji maɓɓe ko ɓe gollata o, siko malaɗo ma siko malkisaɗo. Waɗo ko moƴƴi, waɗo ko boni, fof emo andi. Wa gayra dhalika, e ko wona ɗum ɗo min shu'unin e fiyakuji maɓɓe kamɓe jiyaɓe makko ɓen. Fa kullu muhdasin, kala hunde heyre, kala ko yanti, sadirin ɗum ko iwi an ilmi e gandal makko kanko Allah, emo anduno ɗum ɗo waɗay. Wa qudrati e koddori e makko, e doole makko ɗen, wa irarati e muyande makko nden. Kala ko yiɗa waɗi, si goɗɗum joni, si ko avion yani, ɗum ko e koddori e makko kanko Allah waɗi si ngal avion on yani. Mo wawno wadde hara ngal yanali. Himo anduno kadi ngal yanay. Himo andi ko honto ngal yanata. O muyino kadi, o hoddiri yo ɗum waɗu. Yani kala ko yani, kala ko waɗi, kala ko heyɗi, hari Allah no anduno ɗum waɗay fewndo. O sa'i ɗo, e nde nokkure ɗo, e o alhaali ɗo. Ko ɗum ɗo wiyete koddori andugol, yani gomɗingol koddoriye. Khulasatul qawli, woni ko laaɓi kon e konngol ngol, ko raɓɓiɗi kon e konngol ngol, ko suuta kon e konngol ngol, annal qadara, wonde koddoriye on, sabaga bihi ilmullahi ta'ala, atti ke ɗum ɗon gandal Allah nga. Allah andino eɓɓoreji ɗin fof. Wa jara bihil qalamu, karamol ngol dogino e ɗum windino kadi. Mimma huwa ka'inun, e dendagal ko tawata laatoto wonay. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah towɗo, tedduɗo, mawɗo on, o daali fi ɓanginangol en wonde koddoriye on windanoma. O daali, "Wa khalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira." O tagi hunde fop, o eɓɓani ɗum eɓɓore. Fof o eɓɓani kum be, ko honde kum wonata, ko honto kum wonata, ko honno kum wonirta. Wa qala ta'ala, Allah to ɗon o wi, "Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar." Menen, piiji ɗin fop, men tagiriɗi e hoore koddoriye, e hoore eɓɓugol. Wa qala ta'ala, Allah to ɗon o wi, سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. Ɗum ko sunna Allah, ko laawol Allah e ɓe attinooɓe ko adii. O eɓɓaniino ɓe jaɓooɓe ɓen e salotooɓe ɓen, letteteeɓe e dandeteeɓe. O wi, "Wa kana amrullahi", woni fiyaake Allah on, yamiroore makko nden qadaran ko eɓɓere, maqduran eɓɓaande, ko koddoriye. Wa qala annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maaki, "La yu'minu abdun", jiyaaɗo wo jiyaaɗo gomɗinta, "hatta yu'mina bil qadari", haa o gomɗina koddoriye on, "khayrihi wa sharrihi", e moƴƴere muɗum e wororde muɗum, "min Allahi", wonde ɗum ko ka Allah iwi. Jiyaaɗo wo jiyaaɗo wonata julɗo gomɗinɗo haa o gomɗina koddoriye Allah on. Koddoriye Allah moƴƴo on e koddoriye Allah bonɗo on, ɗum ɗon kadi fof wonde ko ka Allah iwri. Bonɗo on wona ka hoddirgol boni, ko ka yani ɗon, ko ɗum wiɗen. E ko, yani, mahugol kaso ngon, nde kaso no mahe. Mahugol kaso ngon ko ko moƴƴi. Amma noon naadugol ton goɗɗo goo mo bonna, ɗum ɗon koko boni. Ko naadugol ton bonɗo koko moƴƴi. Idan lasli mahugol kaso ngon koko moƴƴi. Jooni noon heddi ɓe kaso ngon yanata e hoore mum yo ɓe soke ɓen, ko ɓen ɗon wonata ko feeñi kon wonde haray woɓɓe moƴƴana ɗum. Kono hay ɗum woɓɓe no moƴƴani ɗum. Hay so on tigi toñaama o sokaama, no moƴƴi. Ko feeñani kon ko moƴƴa, kono o heɓay toon waajuuji. O heɓay toon nafooreeji. Tawata gasa so sokanooka o heɓataano ɗin. O annditanay, he, ene ɓe sokaaɓe, ɓe no tampi. Ene ɓe, ɓe wonda e ɓeynguure mum, ɓe no tampi. Ene ɓe, ɓe wawata waɗande hoore mum ko faalaawo, ɓe no tampi. Almuhim, asharru la yu'damu minhu khayrun. E bone, haray moƴƴere no yaltoya nder ton. O wi, "Wa hatta ya'lama", haa jiyaaɗo on annda, "anna ma asabahu", wonde ko heɓi mo kon, "lam yakun li yukhti'ahu", ɗum wonaano no woopa mo dey. "Wa anna ma akhta'ahu", wonde kadi ko woopi mo kon, "lam yakun li yusibahu", ɗum wonaano no heɓa mo dey. Haa neɗɗo o wonata julɗo, timmuɗo limaanu, haa o gomɗina wonde koddori Allah on, o fop makko o goonga. O annda kala ko heɓi mo. Ɗum ɗon alaa no ka rewete, ɗum ronka mo heɓude. Yani si ko nawnaare heɓi mo, alaa wawnooɗo dande mo nawnaare nde. Si ko baasal men, si ko tana men, si ko albalaawo men, si ko jarrabuye men. Kala kadi ko woopi mo ene, ƴe, he, seeɗani gokku tun ni. Goɗɗo wawataano kadi rewnude ɗum e hoore makko. Ko Allah muuya, kon laatta ko few. Oɗo hadis, himo selli, mo ka Sunanu Tirmidhi, Cheikh Albani maaki himo selli. Wa ahlu sunnati, yimɓe ahlu sunna wal jamaa, yaqulna heɓe inna, al imanu bil qadari, gomɗingol koddoriye, la yatimmu timmata illa bi arba'ati umurin, si wona piiji nayi moɓondira. Wa tusamma, ɗin ɗon piiji nayi no wi'e maratibul qadari, ko martabaji koddoriye on, yani darajaji koddoriye on, e towalle koddoriye on, wa arkanuhu, tugale koddoriye on. Wa hadhihi al umuru, ɗiɗo piiji non, hiya al madkhalu, ko ɗin ɗon woni natirgal li fahmi mas'alatil qadari, fi faamugol o mas'ala koddoriye. Ko mas'ala min yeeti ko mettuɗo anndude goy, mettuɗo faamude moƴƴi. Wala yatimmu al imanu bil qadari illa bi tahqiqi jami arkanihi. O wi timmata gomɗingol koddoriye on sina hago ngin ɗon woodegol tugaale mum ɗen fuu. Li anna ba'daha murtabitun bi ba'din, sabu tugaale goo no humondire ɗeya. Faman aqarra biha jami'an, mo ñinni ɗe fof, jaɓi ɗe fof, iktamala imanuhu bil qadari, haray gomɗingol mo koddoriye on timmi. Wa man intaqasa wahidan minha, mo ɗuyti gootel ɗen ɗon tugaale, aw ankara ma o yeddi gootel e ɗen tugaale ɗon, faqad ikhtalla imanuhu bil qadari, haray boni, mana heɓi ella gomɗingol mo koddoriye on. Ikhtalla, heɓi pergol, heɓi ñoddooru, heɓi bone hum ka gomɗingol mo koddoriye. Ɗi martabaji ɗon non, himo addiri ɗo. Al martabatul ula, al ilmu. Martaba arano on e koddoriye on ko gandal ngal. Ko honɗum woni ɗum? Ko faanda ɗo ko gandal Allah ngal. Ɗum woni al imanu bi anna Allaha ta'ala alimun bi kulli ma kana wa ma yakunu. Ko gomɗingol wonde Allah towuɗo on no andi kala ko woni e kala ko wonoyta. Wa ma lam yakun law kana kayfa yakunu. E ko ko wonali, hara ɗum wonno, ko honno ɗum wonirayno. Himo andi ko woni ko. Himo andi ko wonoyta. Himo andi ko wonali ko. Si ɗum wonno, honno ɗum wonirayno. Jumlatan wa tafsilan. Ɗum non, ka moɓodiral e ka fense fense. Jumla ka détail globalement e détail man fop himo andi. Wa annahu no kanko Allah, alima o andi mal khalqu ko honɗum woni tagore nden. Himo andi tagore nden. Mal khalqu amiluna qabla khalqi. Himo andi tagore nden ko nde gollata kon, ado tagugol tagore nden. Himo andi nde tagore, ɓiɓɓe Adama ɓen. Himo andi, si mi tagi ɓe, ko ni ɓe waɗi, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo ɓe waɗoyta. Himo andi ɗum, ado tagugol ɓe. Wa alima arzaqahum, o andi arsikaji maɓɓe ɗin, wa ajalahum, e laje maɓɓe ɗen, wa amalahum, e golleji maɓɓe ɗin, wa harakatin, e memminale maɓɓe ɗen, wa sakanatin, e deƴere maɓɓe ɗen fof. Wa alima shaqiyya minhum wa sa'ida, himo andi kadi malkisaɗo e tagore nden, himo andi kadi malaɗo e tagore nden. Wa dhalika bi ilmihi al-qadim, ɗum ɗo ko e gandal makko ɓoyungal ngal, alladhi ngal huwa mawsufun bihi azalan, himo sifra ngal ɗon gila law, gila ko ala ka fuɗɗi. Lawhil mahfudi. Ɗum le ko gomɗingol wonde Allah o windi ko gandal makko ngal attino ko, o windi ɗum e eɓɓoreji tagore nden, o windi ɗum ka lawhil mahfud. Mana, ka unité central, doneji wonɗi ton ɗin, moƴƴinɗo ordinateur on, moƴƴini unité central on, waɗi ɗin doneji, hari mo anduno, ko ɓay o andi fi majji si o waɗi ɗi. Ɓaawo noon o tagi ɗi noon, o waɗi kadi wonata ɗon. Ko ɗum woni ka lawhil mahfuz, piiji ɗin fof Allah windi ɗi ton. Wa huwa al-kitabu alladhi lam yufarrit fihi min shay'in. Ko ɗon le ko deftere nde tawata Allah welsindaki hay hunde, ɗon fof no windi ɗon. Fa kullu ma jara wa ma yajri, kala ko dogi e ko dogata, wa kullu ka'inin, e kala ko laatoto ko wonata ila yawmil qiyamati, ha ñalorma darngal, fa huwa maktubun inda Allahi ta'ala, ɗum no winda ka Allah towuɗo on, fi ummil kitabi, ka yumma deftere nden, ka deftere mawnde nden, ka registre mawɗo. Way wiyen unité central, ɗi piiji ko additeɗi ko fii no ɓattora haqqillaji ɗi, wona ɗum ko gootum. Kono fii no faamora, en ɓannay waɗen e ko moƴƴina kon fewndo ɗo, ko wawde, ko wona e hutorede kon, tawata ɓannay faamu e haqqillaji yimɓe ɓen. Wa yusamma, ɗum no wi'e kadi, adh-dhikru wal imamu wal kitabul mubin. No wi'e lawhul mahfuz, no wi'e adh-dhikru, no wi'e al imamu fi ummil kitab, no wi'e al kitabul mubin. Fof ko inde buy, kono ko hunde wotere inna ɗum. Allah no windi ɗon fof, piiji ɗin fof. Qala Allahu ta'ala, Allah towɗon o wi, "Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin." Piiji ɗin fof men mooɓiɗi, men limiɗi, men waɗi ɗi ka deftere ɓangunde. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, nulaɗo Allah o maaki, "Inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalama." Andu ko Allah atti tagude e tagore nden fof, ko taga kon, ko atti tagude ko karambol. Fa qala, o wi'ani karambol ngol, "Uktubu, windu." Qala, karambol ngol wi'ata, wi'i, landiti, "Ma aktubu, ko honɗum mi windata Allah?" Qala, Allah yeeti karambol ngol, "Uktubil qadara, windu koddori e on. Ma kana, ko woni kon fewndo ɗo, wa ma huwa ka'inun, e ko wonoyta kon, ko laatoyto kon ilal abadi ha pooma. Windu ko woodi kon fewndo ɗo. Winda kadi piiji arayɗi. Mi yettoma ko honɗum windata. Windu ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗoyay, ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗoyay. Waɗa e nokku kaari, e ñalande kaari, e fewndo kaarijo." Al martabatu thalithatu, martaba tammo on, al iradatu wal mashi'atu. Ko muyande e koddoriye, irada ko faale, mashi'a fayin ko muyugol, eɓɓugol. Ay, anna kulla ma yajri, andu kala ko woni e dogude kon, fi hadha al kawni, e nder nde windere ɗo, o aduna ɗo, fa huwa ɗum ɗon bi iradatillahi, ko e muyande Allah, wa mashi'atihi, e koddori e makko, ma faale makko. Ad-da'irati, yiltodirowo, bayna rahmati, hakkunde yurmede, wal hikmati, e ñeeñal. Yahdi, Allah no fewna, man yasha'u, on mo o muuyi fewnugol, bi rahmatihi, sabu yurmede makko nden. Wa yudillu, himo majjina, man yasha'u, mo o muuyi majjinde, bi hikmatihi, e ñeeñal makko ngal. Wala yus'alu amma yaf'alu, o landitetake ko o waɗata kon. Li kamali hikmatihi, sabu timmugol ñeeñal makko ngal, wa sultanihi, e doole makko ɗen, laamu makko ngun. Wa hum, kamɓe yimɓe ɓen taga ɓen non, yus'aluna, ɓe landete ko ɓe waɗi kon. Enen fof sa waɗi goɗɗum, yimɓe landa ma, "Ko honɗum waɗanɗa ɗum? Alhaji en, ko honɗum waɗan ɗon ɗum ɗo? Min famanali. Excellence, ko honɗum waɗan ɗon ɗum ɗo?" No wawi fewndo ɗon huule wiyede, sen landiki ɓe ɗo ko honɗum ɓe waɗni o décret ɗo, ma ko honɗum ɓe waɗani ɗum ɗo, ɓe soka en en fou. Kono ñande go, si ɓe follike, landete ko honɗum ɓe waɗani ɗum. Décret mo mo yalta ɗon ni hitande kaari. Donc, ɗum lorruno yimɓe ɓen. Aray noote ka justice. Yahay on tigi landite. Si o landitaaki ka aduna ɗo, tawi o maayi, o landete laakhara. Kadi yiltindirte ga, ko eɓɓuno kon piiji buy laataako hannde kadi. Kono Allah, Allahu on ɓay kanko ko ñeeñal o gollirta. Ko watta kon fof ko nafoore. E doole makko ɗen kadi no tiiɗi, o landataaki kanko e huunde. Wa ma waqa min dhalika, ko yani kon e koddori Allah on, fa innahu mutabiqun li ilmihi as-sabiqi. Ɗum haray no hawrondiri, no mutabiq ko, ko nanondiri, ko hiɓɓondiri, ko fotata e gandal makko attinongal ngal, al maktubi windangal fil lawhil mahfudi ka alluwal renangal. Fa mashi'atullahi, muyande Allah nden, nafidatun ko nde siñetende, ko nde si'ore, ko nde wattende. Wa qudratuhu, doole makko ɗen shamilatun ko ɗe hunnude, ko ɗe moftude. Ma sha Allahu kana, ko Allah muuyi kon laatoto. Wa ma lam yasha lam yakun, ko o muuyali kon wonata few. Fala yakhruju an iradatihi shay'un. Hay hunde yaltata e faale makko on e muuyande makko nden. Hay fus. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah towɗo, seniɗo towɗo ngo daali, "Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin." On muuyata, so wona ko Allah muuyi, Allah taguɗo windere nden on. Ko ɗiɗo, wano ɗe ayeje ɗo, e ɗi daliji ɗo, e jabriyankoɓe ɓen ƴetti. Oy, on muuyata sina ko Allah muuyi. Mana ala ko wawɗon sina ko Allah muuyi kon, kamɓe ɓe ƴetti ɗum ɗo. Wa qala an-nabiyyu, nelaɗo Allah o maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Inna quluba bani adama," tabiti wonde ɓerɗe ɓiɓɓe Adama ɓen kullaha ɗe fop majje, bayna isbi'ayni, ɗe hakkunde kolli ɗiɗi, min asabi'ir rahmani, e modde kolli Allah lanɗo huuɓa yurmendejo on. Ka qalbin wahidin, no wawi wano ɓernde neɗɗo goto, yusarrifuhu, himo firlita ɗum, itta watta, haythu yasha'u, nokku no o yiɗiri. Ɗo, nelaɗo tabintina ni Allah emo jogi kolli ɗiɗi. Bal ɓuri kolli, ɓay o wi kolli ɗiɗi e nder kolli Allah ɗi. Pellette o mari kolli. Ko hono ɗi wayi? Pellette en anda. Ɓerɗe yimɓe ɓen ko ɗon woni. Bi mana Allah no tami ɓerɗe yimɓe ɓen. O waylita ɗum no faalira o. Ko ɗum waɗi woɓɓe o weldindinna ɗum, woɓɓe o ayrindinna ɗum, woɓɓe hande tawa liman no heewi ka ɓernde, janngo tawa e limano ala fayda yi liman ɗuytike, wonde tawa peewal no toon, wonde tawa peewal ala. Ko ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala kanko yiltindirta ɓerɗe no faalira o. Ɗum ɗo koye koddori e makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Al martabatu rabi'atu al khalqu. Martaba nayaɓo on ko tagugol ngol. Wa hiya, ɗum ɗon woni al imanu, gomɗingol bi anna Allaha, wonde Allah, khaliqu kulli shay'in, kanko on taguɗo kala hunde. La khaliqa ghayruhu, ala tagowo ko wona mo kanko. Wala rabba siwahu, ala jeyɗo si wona kanko. Wa anna kulla ma siwahu makhluqun, andu kala ko wona mo kanko Allah haray koko taga. Fa huwa, kanko Allah, khaliqu kulli amilin wa amalahu, kanko woni taguɗo kala golluɗo e golle ko o golli ko. Wa kullu mutaharrikin wa harakatihi, ko kanko kadi woni taguɗo kala ko memminoto e memminalle mum ɗen. Ko memminoto kon, eno woni e memminorde non, fii yo memmino, fof ko Allah tagi. Neɗɗo on e golle makko ɗen fof ko Allah tagi. Wiyataake Allah tagu neɗɗo on, kanko non jooni, kanko on tagude golle makko ɗen. Wa bi anna kulla man siwa Allahi ta'ala, e wonde kala ko wona Allah, towɗo makhluqun koko taga, mujadun koko woodina, minal adami itta e ko wonana e hunde, kala ko wona Allah kon, ɗum ɗon waɗa, hari ala. Ka'inun koko woni ba'da an lam yakun, ɓaawo hari wonano. Fala yaqa'u, yanata fi hadhal kawni, e nde windere ɗo, waɗata e nde windere ɗo, shay'un hay hunde illa huwa bi khalqihi, sina hara ɗum ɗon koye tagore Allah nden jeeya. Subhanahu wa ta'ala, sena e wudani Allah. Joni piiji ko wonde nge moƴƴinde kon. E moƴƴini piiji ngalawji, otoje, motoji, avion je, téléphone ji, internet, ɗum ɗon fof. Ko ɗum ɗo fof kadi ko Allah tagi. Ko waɗi matière première on, ko e ko Allah tagi ko wonde nge ƴettude. Ɗe haqqille meɗen ɗe wonde nge miijitorde ɗum ha anda ɗum ɗo ko si kun ɗo wattama e kun ɗa ko ni woniroyta. Ɗe ko Allah hokki en. Cellal ngal e ɓandu ndun, si o wanno en fof feetuɓe bulawuɓe, en wattano ɗum ɗo ka. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah towɗo ngo wi, "Wa khalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira." O tagi kala hunde, o eɓɓi ɗum eɓɓore. Wa anna Allaha ta'ala, wonde Allah towɗo on, huwal khaliq, kanko woni taguɗo, al mutafarridu, weddiɗo, weddoduɗo bil khalqi, tagore nden, kanko tun. Tagugol ngol wal ijadi e woodingol ngol, waɗugol hara alano, ɗum ɗo ko Allah tun, o mara ɗimmo wallitiɗo mo. Fa huwa khaliqu kulli shay'in, kanko woni taguɗo kala hunde. Bila istisna en ko alda ittintinnugo inna, imo tagi piiji ɗi fof sina hunde kaari. Fof kanko tagi. La khaliqa ghayruhu, ala taguɗo si wona kanko Allah. Wala rabba siwahu, ala jeyɗo si wona kanko Allah. Qala Allahu ta'ala, Allah towɗo ngo wi, "Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil." Allah woni taguɗo kala hunde, kanko kadi e kala hunde ko kanko woni jogitiɗo, kanko woni halfinaɗo on. Wa qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi, "Dhalikumullahu rabbukum khaliqu kulli shay." Ɗum ɗo mon ka o woni jeyɗo on, jeyɗo on on, kanko woni taguɗo kala hunde. Fa huwa, kanko Allah, khaliqul ibadi, kanko tagi jiyaɓe ɓen, wa af'alihim, e golleji maɓɓe ɗin. Wa anna kulla ma yajri, wonde kala kono doga, min khairin, won e moƴƴere, wa sharrin, e bone, wa kufrin, e keferagal, wa imanin, e gomɗingol, wa taatin, e ɗoftare, wa masiyatin, e yeddugol, sha'ahu Allahu, Allah muyino ɗum. Wa qaddara, o hoddiri, wa khalaqahu, o tagi ɗum. Qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi, "Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah." Latanaki wonki wo wonki, ndeki gomɗinta, so wonara koye dunga e Allah. Ko si Allah dungini, newni, si neɗɗo wona julɗo. Wa qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi, "Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana." Wiwɓe heɓata en muk so wona ko Allah windani en kun. "Qul lan yusibana", wiwɓe heɓata en, memata en, hawrata e meɗen, "illa ma kataba Allahu lana", sina ko Allah windani en kon. Wa qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah o tagi on, onon e ko wonɗon e gollude kon. Ani enen e golleji men ɗin fof ko Allah tagi. Ɗum ɗo, si tawi neɗɗo wona e julɗo, be o jaɓa ɗum ɗo, wonde an ko wonɗa e wadde kon, ko Allah hoddiri, ko Allah tagi ma, tagu ma an e golle maɗen. En torki Allah yo Allah waɗu en ñinnoɓe tawhidi on fof, tabintinnanayɓe Allah gomɗinal ngal fof, ɓorde ka tagugol, haa ka woodingol, haa ka rewegol, haa ka wootinɗinegol. Torki Allah yo Allah faami e diina kam faamu selluɗo, arsiken kadi gollitirgo, jaɓanen golle ɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyihil amin. Programme ɓayno jilli.